weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni to Sangelo Bali to Luggere to Hawre to Hadibere to Kumbu to Ƴella to Ballela to Semme to Horkoƴere to Wawde ko on takkusan juula ha e nder galle député Farba Ngom to Agname ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie teskama toɓoji yoga e région ngaji tawateɗi e nder leydi he to leydi Sénégal Dakar heeɓi ƴiwonde mum gattamare ñalawma aljuma hande o to leydi Mali Emmanuel Macron hoorejo leydi France o holliri tigui ko dartinowo mission tadiɓe ɓe hinde barkan tawateɓe nder leydi he to leydi Côte d'Ivoire ñalawma hande o Alassane Dramani Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire wondude e Jean-Yves Le Drian jagoɗɗo leydi France kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi ɓe mbawi tigui wadde inauguré centre goto taw ko mo mbiyata académie de lutte contre le terrorisme woni tigui centre to yimɓe keblete ko fate haɓade pelle ceɓɓitiɗe to leydi Guinée Conakry Oumar Silla ko goto e mawɓe activité tawateɓe nder leydi hen o ñawama ñawore makko tataɓire o tañanama duuɓi 3 e kaso to leydi Niger alkamisa hanki o ko janggu wat boni ɓe waɗi policier ji 2 e gendarme goto mbasi hen pittali men sarakkerol hakkude mabɓe e leydi Algérie bisimilla mone ketki kotodirte joni joni ñañoɗen tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano fedde yontaɓe lo baali tawateɓe nder leydi Gabon e gaddogol Harouna Diallo eɓe tintina dendagal bandiraɓe julɓe kala e dendagal guure hoddiɓe kala udditgol juma mabɓe kesopul garɗuɗo jaaduɗo e jamanu moɓe ɗamini uddidde ñande aljuma 17 lewru juin woni korse hitande ujunnaji ɗi e nogas goo ndu gonɗen ndu eɓe teddinira dendagal guure taariɗe kala e dendagal hoddiɓe kala ha tengtinone ɗeɗo guure eɓe teddinira eɓe tintina Sangelo balinaɓe kala e Luggere wondude haadi berenaɓe e kumbonaɓe e gurel daranaɓe e ƴellanaɓe e ballel naɓe e commune mo Bokiladia e guure taariɗe ɗum kala e commune mo Demmankani e guure mum kala wondude e commune mo Hawre e ko taari ɗum kala e commune Semme e dendagal guure tawateɗe e nder mum kala wondude e commune mo Horkoƴere e dendagal ko taari ɗum kala e wondude e commune mo Wawde e dendagal guure tawateɗe e nder mum eɓe teddiniri eɓe bismi dendagal guure ɗeɓe limti e ɗeɓe limtani kala dendagal guure julɓe kala ne teddinira ene bisma ñande 16 lewru juin woni 18 lewru juin gonɗen ndu uddirgol oɗon juma patam limijo siftinde on noon yettiniɗo ɓatake o ko musidɗo men si yettiniɗo ɓatake o ko fedde wiyeteɓe yontaɓe Sangelo Bali fedde yontaɓe Sangelo Bali tawateɓe nder leydi Gabon e gardugol hoorejo fedde nde hono Harouna Diallo ɗum noon dendagal bandiraɓe julɓe mbadden dando faade toon tawtorede uddirgol oɗon jama ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa
ceerno Djiby Sy comme Allah lubiri gandal jaadiɗo danawal e ɓalwal kala. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa no feewi. ceerno Djiby Sy so waɗnima listihara cikkata mataw ko onon kodduno. ceerno Djiby Sy noon ene wima an jiɗɗo wadde listihara waɗanede listihara ya ɗakku inde maɗa e inde nene maɗa. ceerno Djiby Sy ne safara rafiji kewɗi ɗi jiida cirol. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 13 rafine yalta e ma ha laaɓa. fannu keddiɗo so tawi a ƴetti leɗɗe makko fodde 19 rafi ene yalta e ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ko newiɗo labɗo reedum alaɗo woni so yennama ka miskinallo safruma ha cella tawa hay mbuɗo namdaki so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni on mo hoore mum wahliti ha haɓɓa walla on janowo bargal ko ɓeydiɗo woni ko safritta Allah meho. ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kelineɓe mum kala garowo yo tinno yo addor nokku mum to waɗori safruji mum e ayeji mum. ceerno Djiby Sy kadi ene wiya dendagal kelineɓe mum noddoɓe ɗum e kala saaha keɓatamo wona anje jabade ɗumen ala ko hewrede tan omo namdoɓe kala saaha nde ɓe ɓaɗata insisté ma meɗe wadde nde o jaabiɓe. ceerno Djiby Sy base makko ene tawe ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to legal bitegal nettet. numéro téléphone makko ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy kadi ene jogui base muɗum nder leydi Mali to wuuro men Nioro tawate toon ko Miñiko. on noon numéro téléphone muɗum mbatta ko 00 223 ko leydi Mali mbaɗa 90 22 94 71. ceerno Djiby Sy ene wiya en mbadden danɗo faade makko. ceerno Djiby Sy komo Allah lubiri hande gandal musidɓe tedduɓe. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone 11 lewru korse hitande ujunnaje 2021 kabaruji men e ɗemgal pular ɗo e ayawa habridde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono no mbiru enen gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen Sidi Wula Zahaf ko jagorɗo leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kulliri tigui alkamisa hanki o wonde e nder waktuji nogas ko li alkamisa hanki o e nder waktuji nogas nayi cakkitiɗi ɗi ko 1,500 e yimɓe ɗiɗo kolkisa e nder jokli leydi he kala tumanoɓe ya taw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon 56 neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso e nder ɓe cellaɗo ɓe kadi 59 neɗɗo caframa tigui kepti cellal men paati galleji mumen kono kadi ɗiɗo kawrela dialla ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate gueɗe diine e jangde lasliri woni ministre des affaires islamique o waɗi erago noon faade dendagal almameɓe tawateɓe nder leydi Mauritanie kala ha tengti e nder Nouakchott e guure mawɗe tawateɗe nder leydi Mauritanie kamɓe kala yoɓe tinno ɓe mbatta hakkillaji aljuma hande o e khutba mabɓe noon ɓe ɓuura yaññade hen to banggue jertino ko fati e bandiyagal kewgol bandiyagal oɗo saaha joni teskede e nder leydi Mauritanie ha tengti e nder Nouakchott ene teska noon e nder Nouakchott oɗo saaha kala ko wargoji e janguji e violaji e guykaji ko ɗum woni ko waɗete hen o waɗi erago noon faade dendagal ɓen almameɓe kala nde ɓe mbawata kay jertinde ɓesguji ɗi ɓe gandi ɗumen kadi ko fate bonande bandiyagal ɓe ganda kadi ɓe gandineɓe kadi wonde bandiyagal islam e bandiyagal jatani kadi pinirani haydara ɗum noon waɗi erago faade dendagal ɓen almameɓe yo tinno nde mbawata yaññade khutbaji mumen ñalawma hande o e on fannu siftinde on noon laamu leydi Mauritanie e oɗo saaha joni ɓe ƴetti peeje mawde no fewi ɗen peeje noon ko gam yidde kay dirindinde doole mumen dendagal dadiɓe leydi ndi kala nde ɓe mbawata darade haaɓe mbawa ɓeydude nden ka ekkisal beele oɗo musiba e oɗo saaha joni gasa ha laaɓa e nder leydi he ha tengti e nder Nouakchott ha joni ko leydi Mauritanie keddoto ɗen to leydi Mauritanie GSSR woni groupement spécial de la sécurité routière ko dadiɓe halfinaɓe ko fati en nden ka ekkisal laaɓi leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓoyatama ɓe mbaɗa kawguel concours taw ko fati recrutement
recrutement ƴettude sagataɓe ɓen yiɗɓe kay e oɗo saaha joni tawtoyde dadiɓe ɓe hinde police ɓe GSSR woni tigui groupement spécial de la sécurité routière ɓe kolliri noon guel kawguel waɗata ko ñande nogas jeegom lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas gondu gonɗen ndu ɓe kolliri noon dendagal Mauritanie naɓe kala damal ne udditi ɗumen wonande kay yiɗɓe jeeyede e ɗiɗon gueɗɗon kawguel ɓen namdi noon ko Mauritanie naɓe yaroɓe duuɓi sappo e jeetati fayi duuɓi nogas joyyi kadi tawa jomum tawa kadi jomum wona daɓɓel no fewi wayano Demba Sumbulen ni ɓe jiiɗi ko jomum ko famdi kala yato ko 1m65 ɗum ɓe cohli ɓe kolliri kadi dépôt dossier ji ɗi noon déposité ko ñande ñande sappo e nayya lewru gonɗen ɗo fayi nogas e tati ko ñande nogas e tati juin ko nden tigui kayitaji ɗi dartinte ko fati e dépose gol ko alkamisa hanki o noon ɓe ɓayyini oɗon communiqué walla tigui ɓe ciifi oɗon communiqué ɓe kolliri noon ko ɗiɗo kayitaji woni cohlaɗi kala wonande kay ɓen yiɗɓe jeeyede e ɗiɗon guilgol kawguel ko ɓeɗo woni tigui ko namda ko extrait de naissance woni kayit juddu wondude copie certificat nationalité wondude copie ma carte ma d'identité wondude diplôme maɗa saɗa jogui diplôme ma brevet walla diplôme bawɗo wonde kala ɓurɗo brevet ko diplôme brevet fayi dow ko ɗum woni ko sohla eɓe cohli 4 photo d'identité woni photoje 4 wondude casier judiciaire on ko kayit pewneteɗo tribunal hollirde kay wonde jomum ɓilaki e juuɗe laamu meeɗani sokede ne ko wiyete kadi certificat médical woni kayida docteur tengtinowo tigui wonde aɗa selli aɗa jogui hattani wawde wadde guelɗon kawguel e hollirde kadi wonde attestation taw ko attestation kesso kolliro wonde a meeɗani resde tawa kadi on attestation hollirama tigui ɓuurani lebbi tati ko fewna wondude e demande mbaɗa demande lettere wonde kay yiide tengtinde demande bindiraɗo junggo wonde tengtinde ka jiɗɗo jeeyede e guelɗon kawguel tawa on demande ene wondi e timbre noon taw ko timbre jarowo temedde ɗiɗi mbuɗo e limore hinde nde ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni jagoɗɗo leydi ɗi kalfinade ko fati Kotki woni ministre de l'habitat o waɗi communiqué makko alkamisa hanki o sappo lewru korse hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho on namdima noon dendagal ɓen yimɓe Mauritanie naɓe ɓe gona kala tawateɓe nder Nouakchott e nder wilayaji nayyi wilayaji kala tawateɗi e nder Nouakchott nokkuji nayyi Nouakchott kala taw ko wadɓe occupé domaine public woni tigui diwɓe ɗe jooɗi e ko wi nokkuji laamu dendaɗi ne mbawa tigui ummade ɗina nokkuji ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe holliri noon délai kay mo rokki yimɓeɓe ko ɗo e altine paaɗo yataw dendagal ɗi nokkuji kala joɗinoɓe hen ummima ha laaɓi kolliri noon so tawi kay délai o timmi kala tawaɗe nder ɗiɗon nokkuji o andu koko fawate ko amre fawno ha forti koyɗe omo tengtina kadi wonde ɓe mbaɗi noon jertago e faalade dendagal Mauritanie naɓe kala ha tengti e sodoɓe boowe to legal bitegal Tafrak Zeynane nden no fewi e onoɗon nokku heewi soyirede galleji ko kayitaji ɗi hinde badje ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni yimɓeɓe nunne nene mbaɗɗi badjuji ha heewi taw ko badjuji fenani ene jeeriɗen boowe tawa wona boowe mumen ɗum noon yimɓeɓe mbattata hakkillaji no fewi wonande ɓen sodoɓe galleji e nder legal Tafrak Zeynane ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar jiyan ha to Nema e nder wuuro Nema ngo noon ko tana musto waɗi to noon ko tana musto waɗi to noon caggal kayde ɓalal taw ko ɓalal touras woni mur de clôture tawa kadi ko banggue e ɓalal touras base militaire tawateɗe nder wuuro Nema ko ngal ɓalal yani tawa kadi ko toɓo saabi jangol ngal ɓalal noon wawi yande e yimɓe hollirama yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men debbo goto kañum e gorko goto ha joni koye on fannu keddoɗen tawa kadi ko toɓoji saabi ɗum e nder on fannu keddoɗen ha joni RCA woni tigui réseau administratif de commandement on paami tigui catal halfinaɓe ko fati e ɓeɗgol toɓoji e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi e nder yoga e les région ngaji tawateɗi e nder leydi Mauritanie keeɓi toɓoji men ne wawi fodde kala e nder région mo Hoddela Sarhi ɓe teskama tigui ko wuuro Nema ngo heeɓi 19 millimétre wuuro witego l'aéroport heeɓi 16 millimétre wuuro witego Awoyna Darajat heeɓi 3 millimétre wuuro witego Mbey Khetta Lahrouche heeɓi 2 millimétre wuuro witego Tuyel heeɓi 10 millimétre Kumbi Salé heeɓi 14 millimétre Zerga heeɓi 20 millimétre so tawi ko hodde région biteɗo Hoddela Harbi kañumne ko wuuro witego Tameshek kañum goto heeɓi toɓo ɓenne keeɓi ko 1 millimétre so tawi noon ko région mo Asaba to wiyete Kankosso heeɓi 3 millimétre to wiyete Balajimila heeɓi 1 millimétre to wiyete Loysi heeɓi 5 millimétre e Hel Abdellahi heeɓi 5 millimétre Guérou heeɓi 14 millimétre so tawi ko Guidimaga ne teska toon toɓo ko wuuro woto to wiyetego Ngabou ɓenne keeɓi 22 millimétre ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar senumima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena to leydi Sénégal ñawore chauffeur taw ko chauffeur camion perinoɗo auto jandi
jaydiyankoɓe leral TV walla leral net ha jaydiyankoɓe tato mbasino hen pittali men e lawol hakkude Tambacounda feede Kédougou on yawat noon nden yawat yani ha laaɓi chauffeur o tawama tigui chauffeur a maliɗajo camion mali chauffeur o ko malinajo o ñawama ñawat makko yani o taƴanama hitande timmude omo lelo e kaso hitande timmude omo lelo e kaso woni annade prison ferme omo yoɓa kadi amende 106 000 francs CFA ne hawre nogas go ujunere temedde mbuɗu taw ko haalisa CFA tawi kadi taw ko yoɓata ɗum koto trésor ko wiyete kadi permis makko kayit makko permis de conduire kadi ne hefte nder duuɓi ɗiɗi ene yoɓe taw wawata dognude hutorade oɗon permis de conduire teskama noon e ñawar nde o ñawati goto tribunal mo Tambacounda kono teskama dendagal famille aji tati ɓe ɓesguji men mbasi hen pittelu famille aji tati ɗi kala hay goto hen tawtoraka nde ɗon ñawore ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni caggal nde Kaolack e Ziguinchor gonno région nokkuji ɗiɗi kemnoɗe ƴiwonde men arwaninere leydi Sénégal kala teskama tigui aljuma hande o subaka law Dakar lamorgo leydi Sénégal heeɓi ƴiwore mum gatmare aljuma hande ɓe keeɓi gatmare mabɓe toɓo ngo hewani ndiyam no fewi kono teskama kam ngo fuɗɗi tigui sanga 7 heures subaka caggal nde ngo tooɓi seeɗa ko ɗon tigui ngo darti ha kene wona waktu ko ɓamti kadi ngo tooɓi noon yoga e leeɗe tawateɗe e nder Dakar hollirama tigui hay sinno ndiyam ɗam hewani no fewi kono kam teskama ene ɗamina tan ma ɗum ustu nguleki fakkilnogi no fewi tawatendi oɗo tawatneki oɗo saaha kala e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal bello wonande dendagal ɗanniyankoɓe Sénégal naɓe tawteɓe nder leydi ha caggal leydi kala caggal kayde hoorejo leydi ndi hollir tigui wonde ko fati e passeport validité kayit passeport kene ɓeyde tigui ha timmat wonta duuɓi sappo wona duuɓi joyi wontata ko duuɓi sappo ɗum noon ko directeur ko secrétaire général des Sénégalais de l'extérieur woni Sénégal naɓe wurɓe caggal leydi hono biteɗo Moïse Sarr ko kañuma ɓayini communiqué o holliri kadi ɓoyata ma laamu ngu neldu cité taw kadi ɓeyde cité commission ngaji e kala saaha nodduteɓe nder dendagal leyɗele dendagal joklitude mo Sénégal naɓe tawte kala fewne hettinande ɗumen kayitaji men e wonande kay ɓe cuwano hebde kayitaji walla tigui no keɓiri kayitaji men hano hannirtini ɗanniyankoɓe hewɓe noon wurɓe caggal leydi mbaɗi ɗaɓɓade men kañumen ne faade laamu ngu ne tinnoto no fewi caggal kay passeport o ɓeydede gurdam mum ɓe ñaagui kadi nde passeport o ɓeydete ɗereji woni le fewi ɓeyde passeport he saabu nokkuji to visa ji mbatten e kayitaji ɗi kewani no fewi on passeport ne yawa hewde saaha ni omo heewa guila kay wonande ɓen hewɓe wadde ya garta caggal leydi ne kiye passeport no yawi hewde saaha guila kay passeport o guila tigui validité makko gasani ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aade kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui ɓe kolliri tigui aljuma hande o wonde nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temettere nogas ɗiɗo neɗɗo kolkisa tumanoɓe noon ya taw gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon hen capanɗe joyi tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso so ɓetama to banggue pourcentage ene hollira nder temedere kala hen 3,78% ko fiɗaɓe e nder ɓen noon hen 14 koko wite ko memdirnoɓe e wonduɓe rafi o capanɗe tato e jeegomo heddiɓe kala ko ka communautaire e nder ɓe cellano ɓe kadi capanɗe nayo e joyo kefti cellal mumen hano hannirtini paati galleji men jeenayo no tampi sanne ma ballite to banggue fofago tawi to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann ɓe kolliri noon ñalawma hanki fayi hande hay neɗɗo goto ala mo rafi o yooɓi fittane mum leydi Sénégal tuggi ko mboroso naati toon faade yettiɗo saha hande dendagal winditiɓe doggol corona ko 51 ujunere fayi temedde jeenayyi neɗɗo so tawi noon ko safraɓe en celli ko 54 ujunere temedde 54 so tawi komo rafi o yooɓi pittari men koɓe ujunere temedere 50 neɗɗo e ñalawma hande o ko temedde tati neɗɗo tinaɓe wonduɓe e mboros coronavirus heddi e juuɗe safroɓe e nder jokkili leydi Sénégal kala ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal Sadio Mané ko pettawo fugu koyngel ngana taw kadi ko pettawo e kippu national mo leydi kim gendi mo leydi Sénégal kanko Sadio Mané noon alkamisa hanki o Macky Sall hoorejo leydi ɗi bismi momo to palais présidentiel woni tigui to galle hoorejo leydi ɓe joddima ko juuti ɓe jewtidi kanko Sadio Mané noon holliri tigui addunomo toon ko gam yidde tintinde e teddinirde hoorejo leydi ndi Macky Sall ko fati kay e ɓoore nde o jogui woni projet mo jogui e oɗo saaha joni on projet noon ko molanteɗo Allah no fewi yidde kay made hôpital garɗuɗo jaaduɗo e jamanu e nder wuuro makko witego Bambili on hôpital noon o holliri tigui yidde makko kay ko so tawi o maahi hôpital o ha gassi on namdiri Macky Sall
horeji ɗiɗi o ñaguirim tan ko yo tinno yo wallumo nde toon heɓata docteur eɓe taw ko docteur eɓe gardum ne fewi Macky Sall ne rokkimo nden fodore kadi holliri hen weltare mum mawde no fewi siftinde noon kene wona duuɓi ɗiɗi joni kanko oɗon biteɗo Sadio Mané taw kadi ko pettowo équipe équipe national mo leydi Mali mo leydi Sénégal tawi kadi ko pittowo e pettowo équipe mo Liverpool kanko woni numéro 10 e nder équipe Liverpool siftinde noon kene wona duuɓi ɗiɗi joni noon o mahino lycée molanteɗo Allah e nder wuuro makko Bambili on lycée noon mahagol mum o sifno tigui ko chèque khalisa tawa ko 153 millions mankude seeɗa saabu ko 152 millions 892 mille 100 francs ko ɗum woni noon on kayit chèque mo sifno ko faade mahagol oɗon lycée mo mahi e nder wuuro makko ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaden alkamisa hanki o Emmanuel Macron hoorejo leydi France o holliri tigui wonde ko dartinɗo ko faate dendagal opération ngaji Barkhane waɗanno e nder leydi Mali kala e oɗo Barkhane on woni dariɓe leydi France ɓe hidde Barkhane tawateɓe ɗon o holliri tigui ɗum noon ko darti e oɗo saaha joni kanko Emmanuel Macron noon o holliri tigui dendagal sembeji leydi France tawateɓe toon ɓe hinde Barkhane hay sinno kay ɓe keddoto toon koye mbadi gondi ma usto kadi sembeji ɗi e oɗo saaha joni ko ujunnaje 5 e temedere neɗɗo tawate toon taw ko dadiɓe e hinde Barkhane ma usto haaɓe gona ujunere walla ujunere e fawde seeɗa ko ɗum woni heddotoɓe toon e mbadi gondi taw kadi gollotto koye dadiɓe leyɗele tawateɗe toon taw ko arɓe wallude leydi Mali no sertiri e ɗeɗon pelle ceɓɓitiɗe e felde Sahel kala siftinde o noon ko guila 2012 dadiɓe leydi France ene tawe tigui e nder leydi Mali e to Sahel kala taw ɓe gaari ko fabade leydi ndi to banggue haɓade pelle ceɓɓitiɗe adan ɓe mbiyatano tigui ko adan nde ɓe gaari toon adan ɓe mbiyatano tigui ko Serval ko en 2000 ko ñande goo lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi ko nden tigui ɓe batti wiyede Barkhane ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali zone ene tawe tigui e nder leydi he sara wuuro witego Kora ko 20 kilométre hakkude mum e Kora gono wuuro kadi go waɗɗani kerol hakkude mabɓe e Burkina Faso ñande alarba jeenayyi woni alarba ɓennuɗo o hollirama tigui pelle seɓɓitiɓe pelle joguitiɓe jeeyaɓe pelle ceɓɓitiɓe woni terroriste en kañumen naati wuuro ngo ɓe naati wuuro ngo noon ko sanga 9h20 ndeɓe naati wuuro ngo noon ko ɗon tigui ɓe jaɓani den école tawateɗo e nder wuuro zone ngo ko école o ɓe jaɓani nde jangguinoɓe école e janggoɓe nde nani tigui ɓe naati e wuuro ngo ko ɗon tigui janggoɓe jangguinoɓe kala mbaddi ida bowala ɓe hen dogui paati galleji men ɓe dogui cuuɗi ko nder guese nde ɓe naati école ɓe tawi ko hay jangguinowo goto kadi hay jangguinenteɗo goto ɓe tawani ɗon dendagal kayeji noon e kartaɓe guila e jangguinoɓe ha e jangguinteɓe kala ɓe ndendini ɓe gaddi ha e nder cour école ko ɗon ɓe duppi ɗum ɓe kollirama kadi ɓe jaɓani to magasin mawɗo tawteɗo e nder école taw on magasin woni tigui ko cantine scolaire woni tigui nokku guura ɓen janggoɓe tawateɓe nder ɗin école aji ɓe mbawi kay ittude dendagal maaro e nebam e guura kewɗe ɓe tawno ɗon ɓe jaɓani ladde toɓe koɗi to kamɓe pelle ceɓitiɗɗe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi kabaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mali ha joni sikka so alkamisa hanki o alkamisa aljuma hande o 11 lewru korto hitande ujunnaje 2 subaka law sanga juulala salatu ko tana musto waɗi e nder wuuro sikka so to legal bitengal kele tigila noon ko tawa kadi waɗɗani stade municipal wuuro ngo ko bandi goto joguitiɗo kañum tigui yooɓi fittandu neɗɗo goto ko jeyannoɗo liɗi o fellimo ko sanga 5h du matin nde o andi tigui o yooɓima fittandu makko ɗon tigui o naati e sone ha e oɗo saaha joni anda kadi ko yooɓiri fittandu on ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar to Biya e nder commune rural mo Biya noon teskama tigui ƴiwonde molantede Allah soɓi toon ñande jamma talata ene wiyete alarba ɓennuɗo o hollirama jamma o goto Biya heeɓi 120 millimétre ko toɓi toon toɓo ngo noon saabima tigui yoolare mawno no fewi yoga e leɗe saabima kadi ko kewti koɗande kewɗe e galleji kewɗi kuuɓeje kewɗe jani hen hono préfet taw ko Mamadou biteɗo Mamadou Diawara on noon ko préfet par intérim falde nde wawi tigui yaɓude koyɗe mum kañum e sete timmol no fewi ɓe gaari tigui haaɓe jetti nokku o tawa kadi addiɓe ko yiide bonande no foti ɓe teskima noon ɓuuri boomade ko ɗeɗo leɗe ko wayno légal bitegal numanoa e légal bitegal bagola e wondude e légal bitegal koko ha joni ko leydi Mali keɗɗen Bay Aka Bakabo on noon ko chef djihadiste koye mawɓe djihadiste noon ko kanko biftino caggal ɗum kadi o yooɓi pittali ɓeɗo ɗiɗo biyetenoɗo
biyetenoɗo Ghislaine Dupin e biyetenoɗo Claude Verlon ɓen noon ko jayniyankoɓe ɗiɗo Fraysenaɓe yoɓi jo pittali men joɓano biftino koto rewo leydi Mali pittali men itta guila 2 novembre 2013 kanko tawanom noon ko kanko yoɓi pittali ɓena oɗo saaha kala noon ene haali tigui wonde armée leydi France yoɓima pittali makko ko ñalawma hande o noon paari woni laamu leydi France wawi tigui gonɗinde wonde kay o yalti aduna ɓe kanko ɓe jooɓi pittali makko kanko biteɗo Baye Aga Baka Bogo ɓe jooɓima fittande makko noon ɓe kolliri kadi ɓe nulira makko noon ko drone woni laaɗe diwoje ɗe ngala pilote wondude armée leydi France ɓe hinde barkan taw ko opération commando to banggue terrestre ko ɓen mbawi yoɓade fittande makko e saaha kay o wonno e heblade janggo musku no fewi wonno e heblade gam yidde wadde kay e koninkoɓe faama woni forces armées malienne ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar koto leydi Côte d'Ivoire paɗen hoorejo jagoɗo leydi Côte d'Ivoire hono Patrick Achim e jagoɗo leydi France kalfinaɗo gueɗe caggal leydi woni Jean-Yves Le Drian ñalawma hande o ɓe mbaɗi inauguré woni uddidgol ɓe mbaɗi uddidgol ko fati e centre goto biteɗo académie internationale de lutte contre le terrorisme woni ALTC on centre noon koko nokku yimɓe kewlete ko fati kay e dadiɓe haɓatoɓe ko fati e pelle ceɓɓitiɗe e nder fanle nde kala on centre noon caggal kay ko caggal nde leydi Côte d'Ivoire hemno janggo mum to nokku to wiyete Grand Bassum ɗum noon wonno tigui huñande 13 lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e 16 koye gan sanga noon kanko oɗon hoorejo leydi Côte d'Ivoire hono oɗon biteɗo Alassane Dramani Ouattara miijo aranimo o wallikini oɗon biteɗo Emmanuel Macron hoorejo leydi France ko fati kay e mahgol oɗon centre ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto leydi Guinée paɗen Oumar Silla ko activiste jeeyaɗo e ngal loccatal bitegal FNDC woni tigui Front National pour la défense de la démocratie koccatal halfinaɓe tigui ko fati e haɓade kay dengol juɓɓudi e kuule leydi tunirgal leydi ndi kanko noon ko naggaɗo oɗo saaha kala o ñawanoma gaddunol makko o taƴana lebbi 1 e kaso ɓe nodditi ñawore o ñawta o taƴana duuɓi 2 e oɗo saaha joni kadi ɓe ñawtimomo noddino ñawtore o ñawtama lawol tataɓol gollo tataɓol noon ɓe taƴanimo ko duuɓi 3 omo lelo e kaso koto leydi Niger paɗen alkamisa hanki o law subaka law alkamisa hanki subaka law ko policier ji ɗiɗi wondude e gendarme goto kañumen pittali men itta pittali mabɓe itta ɗon taw ko pelle ceɓɓitiɗe ko kañumen ɓe janiti koye jeeje pelle ceɓɓitiɗe mbawi yoɓade pittali mabɓe taw kadi wondani kerol hakkude mabɓe e leydi Algérie ko patrouille mabɓe noon yani e jeeje e taw kadi ko patrouille mixte woni policier ji e gendarme mabɓe irtinirti nde woni patrouille mixte ko ɓen gonno e ordeyade taw ko nder leydi he taw kerol wondani to Algérie ko ɗon ɓe mbawi yande e jeeje ɓen wat boniɓe ha jooɓi pittali mabɓe musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ɗum ɗo wonno ko tonguɗen kabaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.